kabruji men demgal pular waktiji no gas go joni do Bruxelles waktiji no gas joni ton to Agnam Goli Agnam Lidube Agnam Coday Agnam Wuro Sire Agnam Sinthiou Sire Agnam Siwol Agnam Yeryabe Agnam Tulel Thialle Agnam Godo ko ɗiɗi waktu joni ton to barka ciloñ ko billo daabi boki jabe musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe kabruji men demgal pular ko joni so jeeɗo ñaaɓi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ne jeeyi titonde kabaruji meɗen on kewino e notitinoɓe on meeting patam lamomo benno bokk yakar wannoɗo e Bruxelles ñande asende ma en ketto en Mamoudou Moctar Ba so tawi ko loliyonti bosoy honorable député maire Farba Ngom hanki wonno ko toon to hojo city e hoore fonde so Ousmane Sonko jabbanoma jabbugal patam lamal jamma beɗo ɗo toon to Wourossogui wona toon to ɓokki jaɓe o werlanoma kaaje e tumande doggol makko fottinno e ngol benno bokk yakar mo maire Kalidou Wague ko ɓuuri heñorede ko ɓamtude faggude dawla Sénégal ko konguɗo Idrissa Seck mo ganduɗa ko capanɗe nayyi jemi woni ɗin lafaji boɗeji tambi nden kay kisal muɗum so tawi ko président Macky Sall hecciyanke wonno ko toon to cuuɗi mabɓe Fatick fodde wonde kilométre uji ɗiɗi o yaari ɗum ko koyɗe wonno ko mo yi aduna o mawni maître Abdoulaye Wade nanoto do Conakry ko président Alpha Condé nulanimo gam muccudemo e widema mo herjino sumgoji jamalle fullamo baɗoji ñande nogas e nayyi lewru ndu toon to dawla Sénégal ɗon ɗo maître Abdoulaye Wade woni toon to Conakry procureur général mo dawla Qatar ari toon to wuura Dakaru ko kanko aranno Karim Meïssa Wade faade toon to dowa metterende yoga e ɓiɓɓe julɓe dañi gam roi Ben Salman mo dawla Arabie Saoudite ngabbude ɗum e suudu kaaba musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe bisimilla mono kettugol men jaño kole lan so jeeyɗo ñaawi El Hadj Baba Baydi Mal hoorejo dani leñol Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe haalirde Njafaan Soorokum on calminama e kuuɓal koɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yeryaɓe altine sappo e jeetati lewru ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Demba Gaajo koddo subalɓe ɗo yesso haalirde nde sikki ala guiɗo moon musidɗo moon Moussa Jibi Gaajo bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde won calminama moni e moon foof inde momi yettude mom jaam ñalle moon jaam hiire moon ala ko haɗi wonnen to woni jaam waale moɗon tawde ko noon aduna o feccori kono noon kala hen ko wawi wonɗon calminama moni e moon foof e mum nadiri bisimilla moon e kettugol gorko ma Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe heeɗiɓe hettiɓe jamme kisal nden ka Allah yo won men wona e dennagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminali ko arti foof en jetti jomiraɗo joom paɗe e pawɗo caggal nde jooɗiɗen balɗe ɗiɗi en kuccodirani ɓe ganduɗa ko bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe rokki en cellal o rokki en hattan ha mbawɗen kadi artuɗo yesso haalirde meɗen gam humpidde ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde e windere nde udditta kabaruji meɗen ko jaam gonɗaɗo Oumar Samba Daya toon to dawla Angleterre Diallo Samba Daya toon to Kobbillo Mamadou Bacca buuɗi an ɗo e Bruxelles Mariame Dia ɗo e Bruxelles Adama Hammadi Dia toon to dawla Côte d'Ivoire ɓe gullo bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna Aissata Samba Daya lollirnoɗo keccel Samba Daya ko ñande aset nde o hawri e ladial toon to Kobbillo o wirama ñande hen toon to Kobbillo en duwanima Mamadou jomiraɗo joom baɗe e bawɗo yurmotomo yafotomo yo Allah lamɗo harnumo aljanna kanko e dennagal ɓiɓɓe julɓe dennagal ɓiɓɓe Kobbillo naɓe mbiɗen en duwanima ɗumen e ndeɗo ustari yettinɗo noon kabaro ko Oumar Samba Daya toon to dawla Angleterre wondude Adama Hammadi Dia gonɗo toon to dawla Côte d'Ivoire ha joni ina jeeya e kabaruji meɗen Ba Samba Kadiel gonto toon to Barcelone dawla Espagne amo andina bandiraɓe e sehilaɓe Djibi Sall gonnoɗo e ɗanngal muɗum yalti aduna toon to Almeria Allah waɗi hen no wuya ha babi nawtede toon to dawla Mauritanie o wirama aljuma ɓennuɗo sanga ganduɗa ko waktuji sappo e tati woni 13h toon to Sénégal mawni ko noon kanko Samba Sall jaltuɗo kanko Samba Sall mawni ko e nene makko ganduɗa ko kanko mawni ko nene makko ba makko kanko jaltuɗo aduna ɓe mbi ɓe duwanima dendagal leñol ngol ɓe jetti on ɓe jarni mon ha tengti e diaspora gam darde moɗon ha wawi nawte toon to dawla Mauritanie en kesɗitini e duwaw mo ganduɗa ko eɗen duwanoma kala saaha kanko e dendagal maɓe julɓe yo Allah lamɗo yurmomo yafomo yo Allah wat toon ganduɗa ko fofterde makko ko wona ɗum ko Ba Samba Kadiel annene ganduɗa ko a duwanama a yettama a jarnama e darde ma ganduɗa ko ha ɗum ɗo wawi gasde musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude e kabaruji meɗen sumgoji ƴamalli fullamu toon to dawla Sénégal jour J mois 6 heddi hen ko balɗe jeegom meeting patam lamo mo benno bokk yakar waɗi ɗo hen e Bruxelles ko ñande aset nde wonno machallah heewi no ganduɗa ko notitinoɓe e oɗo meeting kono noon kadi golle moɗon ganduɗa ko payodini golle moɗon kadi ganduɗa ko jeeɓetede e nder ganduɗa ko golle dawrugol en kettoto hen Mamoudou Moctar Ba ko kanko tigui rigui artanten e oɗo ñalawma. Assalamu aleykum Moussa Jibi Gaajo no journaliste de la diaspora a salminama a weltanama mi salmini bandiraɓe foof kadi ko welamma tan ñalawma o yaari no foti yarude yimɓe fof notima e keewal vraiment pour la clôture vraiment ɗo e Bruxelles meeting meɗen clôture baɗɗo fayida vraiment mo ganduɗa c'était vraiment une grande réussite ɗum noon bandiraɓe fof beltanama arnoɓe
notitade gila Luxembourg ha e nder Belgique fof Charleroi, Liège, Verviers, Namur, Anvers, Gand, Hainaut, Bruxelles capitale, Mons, tous les coins et recoins de la Belgique et du Luxembourg. Kalambo indi mu lima ko do anda kan min gidra vraiment on beltanama. Mention spéciale à Maire Fadba pour la grande mobilisation kanumni. Calmindo aussi remerciement le coordinateur de la section de Bruxelles Jingom et la DS Ousmane War, coordinateur Benno Bokk Yakar Moussa Cissé et toute la mouvance présidentielle. On fof on beltanama et garal mon kewal mon vraiment et ça rassure vraiment berde fo bubi kadi dañi confiance pour continuer de combat o jokkiten combat o vraiment dimanche le 24 février inchallah 8h à 18h yimɓe fo ngar goota e la paix koota 18h30 yimɓe no Belgique itortono wadde ni iruɗen addude les résultats de la diaspora hikka kadi noon mbaɗanten avec la victoire éclatante du président Macky Sall ɗo e capitale Europe Bruxelles. Mi salmini mi juurimama mi salmini kadi bandiraɓe arɓe fof kala noon mbo limtaka kadi yaafo par ce que vraiment weeɓa sa limti a juumat ɗum noon mi salmini kadi nene men maire Mame Ndiaye mo ganduɗa kañumne ko mawɗo mais waɗi déplacé guila Anversa ɗo e dendagal délégation ngaji garɗe bandiraɓe on calminama on ñagama yaafoyde on fof on beltanama. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh frère Mamadou Ba. Allah jarama Mamoudou Mokhtar Ba golle ma peeɓe jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ko onon ketti kono kadi ko onon nandiri noppi moɗon meeting pattam lammo bannoɗo ɗo hen ñande asende ɗo e Bruxelles machallah heewino notitinoɓe hen no mbiɗen ni kono noon heewino kadi ganduɗa ko ƴeftinoɓe konngudi sikki ala uddinno ganduɗa ko batu ngu ko Mamadou Ngom lollirɗo Jules Ngom ko kanko woni ganduɗa ko coordinateur Benno Bokk Ya kanko woni coordinateur jaafuɗon APR ɗo e Bruxelles capitale kono noon kadi ene jeeyno ƴeftinoɓe konngudi honorable député ganduɗa ko Hammadi Gadiaga Aliou Geladio Ba ko kañum woni ganduɗa ko responsable des sages dendagal yaadiɓe mbiɗen ganduɗa ko mawɗo leydi ndi woni mouvance présidentielle dendagal wonɓe e Benno Bokk Yakar kañumen ganduɗa ko ƴeftin hen konngudi kono noon kadi Fati Ba neni meɗen ganduɗa ko en mbimo Seydou Coulibaly debbo mo Matam e kawgulaɗe kawgude ɓuuri kayɗe ɗe ɓuuri joliɗe kono noon kadi ganduɗa ko waɗi hen golle pawidinde oɗon gandi ko kanko woni responsable rewɓe ganduɗa ko APR ɗo e Bruxelles excellence Gassama ko kañum ganduɗa ko woni cuddiɗo ambassadeur mo dawla Sénégal joɗiɗo hen e Belgique Pate Sow Sidi Samba Pate Sow Sidi Samba Aissata Ba ganduɗa ko Samba Sy kañumen dutitinima ganduɗa ko bandiraɓe meɗen e ɗum ko président ganduɗa ko Macky Sall golli toon to dawla Sénégal e nder ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗi wulami ganduɗa ko woni bilan makko kono noon kadi ɓe gollima hen ganduɗa ko golle pawodinde ɗon ganduɗa ko ɗo yaadi e yaw yimɓeɓe ganduɗa ko ana jaaɓa dendagal golle mawɗo leydi ndi ko wona ɗum ko Ousmane War ko kañum woni coordinateur APR Benelux ko kanko woni plénipotentiaire Benno Bokk Yakar ɗo e Belgique ko kanko ganduɗa ko udduno batu ngu kono noon en baba gasnude ɗon jettani ɓe ganduɗa ko wonnoɓe les modérateur woni ganduɗa ko ɗo wonnoɓe ɗeɗo golle ganduɗa ko ha mbawi yaade e kande ina jeeya e mabɓe Mamoudou Mokhtar Ba ko kanko woni gorko mo Hojo City kono noon kadi Abdoulaye Anne wallahi ko ɗo jetteten Mariam Dia ko kañum ganduɗa ko woni secrétaire administratif APR Bruxelles capitale golle moɗon jooɗi mbaɗi fayida rewɓe hen worɓe hen dendagal notitinoɓe hen onon foof on la jarama on jarama ko wona ɗum ko ɗon ha joni to banggue organisation woni tambinoɓe jubbuɗi alay saago en jettat ɗo hen Mamadou Ba an e dendagal seto maɗa kono noon kadi cillo Baba Diong Allah jarama on jarama saabu ɗum ko onon ndewinino golle ɗe ganduɗa ko ha ñalawma waɗi fayida musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddoɗen koye dawrugol kono noon ɗo en mbaɗat fodde wonde ujunnaji 5 kilométre jehen ha toon to Bosoye e ganduɗa koye wuuro wiyeten ko Hooƴo City sikki ala holmo tawoyten toon ko le lion du Bosoye tawoyten toon ko honorable député maire Farba Ngom hanki o hiiri koye diwan he caggal nde o ummi toon to Hooƴo City o yeehi ha toon to hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye kono noon en gartat ganduɗa ko e on ñalawma en gartat e ñalawma makko toon to Hooƴo City en kettoto hen honorable député maire Farba Ngom. Cosaan kadi hooƴo cosaan mon feewi machallah mi salmini donc hooƴo fof mi salmini jardin hooƴo nani doléance mon iddi ko vraiment jaɓɓungal mon feewi jardin o mami totton temedere ujunere nawon jardin o rewɓe o inchallah ASC hooƴo ujunnaji 4 pour ASC o wallitoro
ujunna capanɗe nayi mballitoro enɗam bilali noon debbo e gorko ujunna capanɗe joyi mballitoro enɗam bilali hooƴo cosaan aussi no way machallah fewde rewde lawol ujunna capanɗe aussi haɗe safande nde aussi a nani de gunɗo koye mbara kon ladde jeeya ɓenne keɓa ujunnaje nogas mballitoro oɗo noon fiti organisation mon politique mobilisation mon exceptionnel ɓe rokkon million gandi gaɓɓade ni honorable député maire Farba Ngom wonno ko hanki toon to hooƴo kono noon maire commune moañam o haaɗani ɗon ha joni en kettotomo e dennagal ganduɗa ko fodani ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe hooƴanaɓe ɗum noon honorable député maire Farba Ngom bisimilla maɗa. eyi assalamu aleykum sabu ɗum jooɗi wonen ko temedere ujunere woni Oumar Seyni Ka alay sago haalane hoƴanaɓe on mbaddi réunion andi boosoyagal manggal nano hooƴo boosoyagal manggal nano hooƴo oɗo ngari audience nde ɓe mbi kamɓe haaju maɓɓe ko à part ni ɓe ngare naddon tan ɓe mbi ala ɓe mbaɗi doléance noon très important et c'est mon combat parce que politique Macky Sall nokku fof yo won ko waɗa ɗon taw koko naftara population wona kaalisal doka rekal kal ɗum wona ala ko nafara feccere ñalawma gooro balɗiɗi gasa pour wadde important koko nafara population forage a hooƴo mane duwaw woto mi yenon de kadi Farba wino aɗa waɗa mi yeran komi nani e mane duwaw ko heddi ko combat kabruji men e ɗemgal pular al honorable député maire Farba Ngom Allah jarama a jarama kono noon ha joni keddoɗen koye keddoɗen ganduɗa koye dawrugol toon to dowla Sénégal en goddata diwan no fewi keddoɗen ko toon to Fouta e kumbaru Ousmane Sonko nan toon to Fouta e kumbaru jamma beɗo ɗo o yettima toon to Wourossogui o yetti toon ko sanga waktu goto woni 1h du matin jamma beɗo ɗo foof no ganduɗa ko e jenggunode candidat Ousmane Sonko haɗade ɗum jabbede jabbugal pattam lamal toon to Wourossogui sukaɓe Pastef kañumen notimamamo e keɓal hay sino noon ko jamma o jengguino so tawi noon Ousmane Sonko umminoma toon o fonno ko yaade toon to Podor ha toon to Dagana ko noon kadi ha yettanima toon to Saint-Louis kono noon Ousmane Sonko hoto makko yettade toon o dañi caɗele toon no Ɓokki Jaɓe toon to Ɓokki Jaɓe ko ɗon caravane makko fottiti emo Benno Bokk Yakar e gardogol maire Kalidou Wague ko kañum woni maire wuuro ngo ko ɗon noon ganduɗa ko neɗɗo jarowo hedde duuɓi capantati werli kaaƴe e doggol ganduɗa ko otoji Ousmane Sonko kanko noon ko lelani ɓe ganduɗa ko tambiɓe nden ke kisal kañumen keɓɓimo ɓe mbaɗimo ganduɗa ko e juuɗe gendarmerie woɗɗo ɓe mbaɗimo e juuɗe ganduɗa ko gendarmerie kanko noon ganduɗa ko ɓe kolliti ha joni amo jogui noon ganduɗa ko sisoje gardeji ɗiɗi ganduɗa ko koor wonnoɓe ganduɗa ko e oto Ousmane Sonko kañumen ganduɗa ko keeɓino fiidemo ɗon ɗo heddiɓe ɓe jagguimo hunde noon ganduɗa ko nde welani gendarme ɓe maire Kalidou Wague kañum ganduɗa ko jolno koye 4x4 o jolno koye 4x4 amo dari kanko maire Kalidou Wague amo sara ganduɗa ko biyeji amo sara biyeji taw noon ko biyeji temedere e koppareje CFA sikkela o ñiganom hen no fewi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ko ɓuuri heñorede tigui rigui koko ɓamtude faggude dawla Sénégal ɗiɗo ko konguɗi Idrissa Seck so tawi noon Ousmane Sonko kañum ko joni natoy toon to Fouta e Kombaru Idrissa Seck kañum ummitima toon to Bahal ummitima toon to Podor Dagana Rosso Béthio kono noon kadi o rewi ha toon to Saint-Louis e Louga Idrissa Seck noon kañum ganduɗa o fodani dammal Kadior naɓe ganduɗa ko lycée kono noon kadi ganduɗa ko e laabi ha joni kaleten koko joɓiti e nden kay kisal capanɗe nayyi soldateɓe wiyeteɓe ganduɗa ko Jibi woni groupement mobile d' intervention woni ganduɗa ko ɗin lafaji boɗeji ko kañumen gondi e Idrissa Seck sikkela ɓe gondi kadi e ɗiɗo wiyeteɓe bib noon ko brigade d' intervention polyvalente oɗon gandi ko laamu ngu wi ganduɗa ko Matambo nden kay kisal wonde ɓe ganduɗa ko candidat ji ɓe jabɗi ɓe ɗon ko kamɓe gondi e Idrissa Seck guila ganduɗa ko ñande asende kanko noon mo ganduɗa ko Idrissa Seck kanko noon Idrissa Seck kamɓe jaaduno makko ha toon to Louga mambiya noon cortège makko woni ganduɗa ko doggol makko wayno kono ganduɗa ko doggol hoorejo leydi ni woni ganduɗa cortège présidentiel sakti oɓɓeɗo kabaru ko jandi wiyetede lasde musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni keddoɗen koye sumgoji ƴamalle follamu so tawi ganduɗa ko président Macky Sall hecci hanki o wonno ko toon to cuuɗi mabɓe Fatick mawɗo leydi ndi noon o holliri ganduɗa komo hiddori ganduɗa ko ha joni wawde ganduɗa ko dogdu kilométre uji ɗiɗi amo wondi e sukaɓe Fatick naɓe aɓe doga ɗo ganduɗa ko ɗon ɗo tampani sikki ala son excellence Macky
Sall o telli ganda koye won woto mo wonno o fayi o fi ganda koye koyɗe amo jaɓani ganda ko stade Massen Sen ko nokku noon mo wowa o anda sikki ala wonani ɓiɓɓe Fatick naɓe weltare Fatick ganda ko nokku mo jibinami Fatick ko nokku mo mawnumi kono noon kadi ko nokku mo ganduɗa ko guitam peeri ha mbawmi yiide aduna ko nokku mo gandami kono noon kadi ha joni ko nokku mo gadimi darnude koyɗe ɗiɗo konnguli président Macky Sall toon to Fatick mawɗo leydi ndi noon holliri ganda ko weltare makko e yesso Fatick naɓe hakkude miñi ko mawni ko walla bomo ganda ko wandiraɓe makko rewɓe ha joni noon kanko mawɗo leydi ndi ene jeeyano e konnguli makko e yesso ganda ko ɓiɓɓe Fatick naɓe o wi mbaɗa yiya e jeese moɗon moni e mon foof ana weltiri ko hunde ganduɗa ko nde hunde nde gandumi kono noon kadi ɗo ala ko majjumi ɗo e Fatick kono noon kadi mawɗo leydi ndi ha joni o suytino konnguli e séréer gam wiide Fatick naɓe on jarama Fatick jarama gam ganduɗa ko jaɓɓade babam e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati gam hakkillaji moɗon udditiɗi ɗon cuɓi ɗon gam ganduɗa ko maire wuuro ngo cuusal moɗon ndimagu moɗon battuɗon kam maire wuuro ngo ɗon ɗo ɓen ɓe gondumi e dawrugol joni kam ɗiɗo ko konnguli président Macky Sall kono noon o wi hakkude makko ganduɗa ko e Fatick ko aadi ɓoyɗo kono noon kadi ko yidde mawde woni ɗon musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe jillu ngu maître Abdoulaye Wade woni e wadde toon to Conakry président Alpha Condé ko kañum bismimo toon ko gam noon yewtiddema ko ɗin konnguli ɗi suutuno toon to dawla Sénégal gam wiide ñalawma woote o maɓe duppu ganduɗa ko kayitaji gotirteɗi ɗi ñande asende noon président Alpha Condé kañum nuldimo ko laana ndi woba keeri ko woni jet privé aranimo toon to wuuro Dakaru ko gam noon moccudemo e hulde ganduɗa ko to umminde finiraji toon to dawla Sénégal Pierre Goudiaby ATP on noon Atepa ganduɗa ko neɗɗo jeeya koye neɗɗo ɓuuri ɓe ɓattade maître Abdoulaye Wade o wi noon amo yakori so tawi maître Abdoulaye Wade arti kañum ma waylu jabbal mbaɗa welti wondema e oɗo saaha ganduɗa koye wondudemo e oɗo saaha e Alpha Condé toon to Conakry François Hollande ma tawtere ganduɗa ko jonde mabɓe mbaɗa yenana mawɗo o so tawi o arti caggal ganduɗa ko nogas e goho lewru ndu mo haalata ganduɗa ko haala yo yimɓe ganduɗa ko duppu kayitaji gotirteɗi Abdoulaye Wade noon nawi ɗum Conakry koko yewiti ganduɗa ko yewtidde e yimɓe yimɓe mawɓe o artata gonɗa ko amo wayli ɗiɗo ko konnguli Pierre Goudiaby musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ha joni keddoɗen koye ɗiɗo sifa kabaruji docteur ganduɗa ko Ali Bin Feta on noon ganduɗa ko woni procureur général kanko woni procureur général mo dowla Qatar o ari toon to dowla Sénégal garal makko noon to wuuro Dakaru hawnaki ɗon ɗo président Alpha Condé bismi maître Abdoulaye Wade toon to Guinée gam ganduɗa ko muccuɗum e wiide ganduɗa kone hirjina sumgoji jamalle fullamu baɗoji ñande nogas e nayyi lewru ndu ha joni noon wonande ganduɗa ko ɗiɗo kabaruji wonen yakori ko Karim Wade koɗade wonde candidat ko haala muɗum haalete no artiri toon to dowla Sénégal e ñifde ɗeɗo caɗele gonɗe hakkude mabɓe haalaɓa kono noon Conakry e Dakar kañumen ganduɗa ko jiiɗi jamde artata hakkude président Macky Sall e président Abdoulaye Wade ma en garte oɗo kabaru so tawi en dañi hen ko ɓuuri labde ha joni noon uddata kabaruji meɗen toon to dowla Sénégal ko toon to Diourbel to ganduɗa Mamadou Dioum lollirnoɗo ganduɗa ko Diomaye o jeeya koye fedde idi 2019 wondude ganduɗa koye mam asek kamɓe noon ɓe naggama noon ɓe jinno ganduɗa ko wujjitade e winditade wona yimɓe ɓen ɓe jeeya kay commune mo Diourbel ala ko haadi hay woɗo kabaru garten hen so tawi jomiraɗo joom baɗe bawɗe jaaɓi kabruji men e ɗemgal Pulaar ha joni en jeeya kabruji meɗen mettere nde ɓiɓɓe julɓe jogui gam ganduɗa ko roi Ben Salman ngabbude ɗum e suudu Kaaba ngabbudemo e suudu Kaaba prince héritier mo dowla Arabie Saoudite sikki ala yoga e ɓiɓɓe julɓe kañumen ganduɗa ko wonɓe windere ñiŋimo e ɗum ha tengti noon ganduɗa ko e réseau ji sociaux ji e wiide noon ganduɗa ko e jayde umma ittuɓe kabaru o e jayde actu Maroc ganduɗa ko ɓen julɓe wonnoɓe e juurade toon ko ma itta e saraji suudu Kaaba jayde noon ɗe Arabie Saoudite kañumen mbi ganduɗa ko nawnomo toon to grande mosquée ko gam ganduɗa ko yiddemo e ngon miijo ngoɓe ƴefti yiyoydemo e ngon miijo ngoɓe ƴefti gam ganduɗa ko ɓeydude suudu Kaaba ndu tawanno ɓeydente ɗum ko ganduɗa ko ɓiɓɓe julɓe waɗoɓe toon ɓiɓɓe julɓe aroɓe toon ganduɗa koye juurade e kala saaha mati noon yoni dalilu gam ganduɗa ko ngabbudemo e suudu Kaaba kono noon ko ɓuuri labde ko kam ko hande yoga e ɓiɓɓe julɓe wonɓe windere ñiŋimo kanko gam ganduɗa ko roi Ben Salman ngabbudemo e suudu Kaaba musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ko ɗo uddata kabaruji men no jeeyano e titode kabaruji meɗen on keewi e notitinoɓe o meeting pattam lama mo Benno Bokk Yakar wanno ɗo e Bruxelles ñande asende en kettima hen Mamoudou Mokhtar Ba so tawi ko le lion du Bossé honorable député maire Farba Ngom so tawi ko le lion du Bossé honorable député maire Farba Ngom hanki wonno ko toon to Hojo cité hoore fonde so Ousmane Sonko jaɓɓanoma jaɓɓugal pattam lamal jamma beɗo ɗo toon to Wourossogui wona toon to Ɓokki Diawe e tumande doggol makko fottiti e ngol Benno Bokk Yakar Mamadou Kalidou Wague o werlanoma toon kaaje ko ɓuuri heñorede ko ɓamtude faggude dawla Sénégal ko konngol Idrissa Seck mo ganduɗa ko capanɗe nayyi soldateɓe chemi
woni ganda ko ɗin lafaji boɗeji tan mbiɗen kay kisal mum so tawi ko président Macky Sall hettiyanke wonno ko toon to cuuɗi mabɓe Fatick kono noon ko tolni e kilométre uji ɗiɗi o yaari ɗum ko koyɗe o nokku ganduɗa ko mo yiyaduno mawni maître Abdoulaye Wade nana toon to Conakry Alpha Condé kañum ganduɗa ko nulane mo gam noon moccudemo e wiidemo herƴino sumgoji yamalli fulam baɗo ñande nogas nayyi lewru toon to dawla Sénégal ɗon ɗo maître Abdoulaye Wade woni toon to Conakry procureur général mo dawla Qatar ari toon to ɓuura Dakar ko kanko arano Karim Meïssa Wade faade toon to dowa mettere nde yoga e ɓiɓɓe julɓe jogui gam roi Ben Salman ngabbude ɗum ganduɗa ko e suudu Kaaba musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe so tawi won ko ferguitaɗo yafuya ɗabbama umminano hen so tawi won ko fewde en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Damba Gaajo kodda subalɓe ina huufanno won haalirde nde sikki ala guiɗo moon musidɗo moon Moussa Jibi Gaajo mo ganduɗa ina rokkodira e moɗon ladial ha janggo so tawi jeyɗo ñaawi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogo on Allah jarama on jarama e kettugol